te pourtant kamɓe koɓe ñamata ko ɓuri heewde ɓellere, ɓuri wonde ndefuuji bonɗi e par rapport ko ñamaten ko. Kono kamɓe ɓe keewani tension artériel, ɓe keewani diabète ɓurtuɗo, par ce que nde temedere fof ko joyi walla jeegom e maɓɓe kamɓe arɓe ɓe toon ɓe partie de Saudi en fayi Qatar en fayi Dubai en, nde temedere fof ko joyi walla jeegom maɓɓe jogui AVC walla diabète walla tension, manam ñamiri patundi e longguere ko ɓen ɓuuri jogade ɗum. Kamɓe koɓe ñamata ko fayi fayru no wayni, hay koɓe jarata ko no wayi bewde ni, ɗum fof so rendi sa daari ɓe kewani ɗinɗo rafiji. Holko saabi ɗum? Saabi ɗum e nder wittoji ƴematama ko nebam zeytun, nebam olive, taw ko olive moƴƴo o noon, olive vierge o mbiyat olive vierge o, taw ko on ɗon olive vierge kala pinɗo subaka law teddina koyngal ma e leydi tan, gufƴeɗa gayna, calguinɗa gayna, tawi salatu ne heddi, andi ne heewi jomum so fini sowona kay tarduɗo kay, taw ko salatu ne heddi kam ko minutaji seeɗa, ƴeewa kuddu olive, ƴeewa limon feccere muɗum, ɓoɗɗa hen, mbaɗa e weere ndiyam ɗam ɓuuɓani, taw ko ndiyam tan gonɗam hakkude wulde e ɓuuɓde, ndiyam ɓuuɓɗam safrata neɗɗo. ƴetta ndiyam e nebam olive ɗam mbaɗa hen kuddu o, mbaɗa hen limon o, irta ndiyam ɗam e limon o e nebam ha ƴeeɓa naggodir seeɗa jara subaka foof. ɓe wi kala mbaɗowo ɗum subaka foof estomac wawata wonde e makko. Crise cardiaque, manam crise cardiaque ko nanggata yimɓe ko waɗa crise cardiaque ga, million ngaji dépisté ha heewa hen ko, ɗum ne kadi yawata nanggude jomum. Tension artérielle cardiovasculaire, manam tension artérielle, manam tension garowo tan ɗiƴam sukka walla ɗam heewa, andi gueɗe ɗiɗi woni tension, ko ɗaɗi ɗi cukka donka nawde ɗiƴam ɗam tekka, terɗe ɗe namdo ration mumen ndiyam e hendu e ɗiƴam donka hebde, woni ɗe maaya yetto hoore wonta AVC. Walɗam wona ndiyam nebam ɗum wona ɗiƴam kewɗam kono ko celbuɗam no ɗam doguirta ni ne yaawi, onne kadi ene yana tension ene AVC. Seɗa yara olive o noon ene waɗa ɗum ɗo foof. Teska so tawi yara olive o, soldateɓe wonɓe nder ɓandu ma haɓoɓe raafi ɓe, ɓen ɓe ɓeyto dañde doole, kamɓen ɗum koye lekki maɓɓe, ɓeyto sellude, ɓe kaɓa e rafiji gonɗi e ɓandu ma ɗi, eyyi ɗinɗo rafiji ɓe kaɓa hara bonde to nder ɓandu ma to. So tawi a duumima yarde hen subaka fo aɗa yara ɗum, subaka fo aɗa yara ɗum, ko ɓandu ma no yahata ha naywa ni, e ɓandu ma naywa, sa jii ɗum foof sikkata ko heeɓani duuɓi capantati walla duuɓi capannayyi, sa duumima hen tigui rigui taw noon aɗa yaha duuɓi capanɗe jeetati walla duuɓi capanɗe jeeɗiɗi, ɓandu ma ndu hollirta ɗum, kadi terɗe ma ɗe gamata, ƴiye ɗe naggata, ha kanma immade en keesi musori ɓandu musori en no ɓandu nayeje wayata ni, ɓandu ma watta ɗum. So tawi a ƴetti nebam olive ɗam, a ƴeewi pappaye mo ɓendani, a loppimo haw loppimo ha wonti ñiiri, ha wonti manam ha wonti no ñiiri ni, a ƴetti kas ataye e feccere nebam olive a waɗi hen, a ñaami ɗum,
tawi nde gonɗa cuhli aɗa muuɗa no leydi walla gonɗa cuhli ko ñamnoɗa nde to reedu to sali yaltude ha saaha fo addama deeɗi musoji ƴeewa partout kandi fof ko hemma watti wiyeede ko sukuñaɓe en watti wiyeede ko ɓaleɓe en ko liggaɗo en tawa hay hunde woodani woodi tan ko gonɗa cukalel nde wonko ñamnoɗa ko ñamnoɗa ko dolata yaltata teɗo woni ɗo ko probléme ko toujours reedu ma no muusa won toujours wofde ma no muusa toujours aɗa jogui caɗele banggue reedu banggue wofde banggue gueɗe mbaɗe noon donki andi fof soko saframa saɗa ñaama olive o ene wonde papaɓe ɓendani unaɗo ha ɗigui ne waɗa mélangé ha wayno ñiiri ni aɗa ñama ɗum yaltina ɗum kala kone reedu he guiɗe leeɓol ñamnoɗa ha kala ko jaam kon ñamnoɗa ɓoɗon kaaƴe ñamnoɗa ne wonde leydi e ɗen gueɗe foof yaltat ɗum ha laaɓa ɗifto so tawi ɗo yara olive o e feccere limon o e ndiyam ɗam wulani ɗam nde ɗam ɓuuɓani jomum ndiyam ɗam ɓuuɓani ɓuuɓɗam e mirto ɓuuɓɗam e ha pamdiren ndiyam ɓuuɓɗam yardetake poɗɗe hay goto yardu poɗɗe ndiyam ɓuuɓɗam sa yari poɗɗe ndiyam ɓuuɓɗam tan andu gonɗa koye pusinde hoore ma yardetake lekki ñawɗo kadi hokketake ndiyam ɓuuɓɗam ñawɗo so tampi o tampi ɓaade ko nguleyki 100% yo rokki ndiyam loonde ndiyam galas probléme muɗum ɓuuɓol ngol fof e bonde mawna kuuse ma so mawni kuuse o haɗa soldate mom nder ɓandu ma ɓe liggade raafi fof garɗo hoɗo ɗon raafi fof garɗo hoɗo ɗon kadi hen goɗɗum kadi jara ndiyam tan yaade morceau perméable ɗum fof ɗum wonde caɗele kadi bonde e nder reedu neɗɗo ɗum waɗi galas wona ɓural ala mbuha ka heewani mbuha ɓandu ma heewani no feewi ɗum waɗi yimɓe ƴiye tiiɗani ɗum ɗon ko nebam murtoki nebam murtoɗe jillodirte nebam zeytun o woni nebam olive o subaka fof ƴettani kuddu e feccere jaaha woɓɓe noon ne mbadda hen jumri kono ɗum sa heeɓi jumri ndi ne moƴƴi taw jumri moƴƴiri ndi noon sa heeɓani yardu noon tan nebam murtoki e nebam zeytun ndinda jara subaka fof ɗam nebam ɗam ala cholestérol ɗam jiida e nebam guerte walla nebam leɗɗe gaddateɗe ne mbaɗe maaroji ɗi ɗam nebam moƴƴani ɗam ɗo ko nebam ɗam Allah wodiri e manggu muɗum e dow kiɗɗo lekki refti hen ko iwi ɗum waɗi leɗɗe ɗiɗi ko leɗɗe baɗɗe barke no fewi garde nebam murtoki ene wadda e nebam olive ɓuɓri ko ndi woni e ɓandu ma ndi fof ndi yaltan so tawi ko ɓuɓri mbitendi hémorroïde ndi yaltan so tawi ko ɓuɓri nde gonɗa cukalel aɗa taaro ɗiƴam ha ɓooya natta arde wiiya selli tawa sellani tawa woni ko nder ma to ndinne kadi iwan ha laaɓa so tawi wonko mankuno e goragu ma fof artan ha laaɓa tawi ka debbo aɗa jogui infection interne aɗa jogui manam sa wonde joom galle ma tinata a tinna tan joom galle ma ne leeli dow ma kono a dara tinnata a tinta hen neema a tinta hen beelemma a tinta haydara e ɗum saɗa yara kuddu olive nde wonde nebam murtoɗe ne waɗa jumri moƴƴiri ndi jamma foof kudduji ɗiɗi nde wonata ɗon 15 jours 10 jours tawata kala ko mankuno ma e banggue ndewagu ma artat ha laaɓa ɓe jiiya so tawi ɗe gara régal mum sene ara faride mum sene ara wofde ɗe ŋeerat nde muusa jomum wona e haƴade mo reedu ndu muusa haaƴo wiye ko ɓaleɓe en ko liggey en andi kam eɗen jawi wiide noon nde won enen cuhuñagal meɗen fayi koye bonnude bandum walla happude bandum walla jibde bandum jiida e cuhunagal waɗeɓe kañum cuhuñagal mum fayi
ko fewnir machine ngaji diwoji, machine ngaji wiroji taw ne wiira, machine ngaji ndemoji, machine ngaji pewnoji, pewna leɗɗe cafra yimɓe, ɗen gueɗe e noon paaɗen ko bonnude bondirde hakkude men e ƴakkodirde hakkude meɗen e townodirde hakkude men, ko toon cuhñaga men fayi, ɗum woni cuhñaga men jiiɗa, kam ɓuuri welde cuhñaga. Eywa so tawi aɗa yara nebam olive ɗam, aɗa waɗa e nebam murtoɗe, aɗa waɗa hen jumri kuddu tokoso walla kuddu ɗiɗi tokoson kon e ndiyam weere ndiyam goto jillodira aɗa yara ɗum, ene ittanma probléme de masque o mana probléme de régal o mo keɓata ne muusa tan ha mbatta haƴade sona yalti a heɓata jaam, ɗum ƴon haala. Kadi nebam olive saɗa yara ɗam kanjam tan ɓolam ene safra ngandi, firti en deña ngandi, dilluɗo hoore taw hoore nde ko dillude kono hangaka taw kono lombi ko hakkude yimɓe saaha foof haala konguɗi ɗiɗi kangaɗi kadi fate ko ƴoƴƴi kadi, eyyi saaha foof haala konguɗi ɗiɗi kangaɗi fate ƴoƴƴi kadi, ha yimɓe kiisi hankkadi ɗi mbatti so haali tan mo be wone ŋaccude goɗɗon, mo be goto fof ne ŋaccude goɗɗon, goto fof woni ɓiñde goɗɗon holno ɗum oɗo ko haalata ko hoore nde timmani, somo yari nebam olive o duumima hen haqqille o ne arta posément o watta andude ko haalata, haqqille o régla o wonta neɗɗo ha ɓuura ɓe wonno ɗon ɓe. Kadi haako olive, lekki olive ki, lekki zeytun ki, haako olive sa heeɓi ɗum a yorni ha yoori, a lirdi hen morceau kanŋe, a waɗi ɗum condi aɗa looto, famɗa neɗɗo ɓurɗoma arsugo, ɓaade ko batte jawdi kay ko ɗum woni lekki jawdi, eyyi ɗum noddata jawdi, ɗum noddat jawdi ha laaɓa, kandi arda jaam nde arda nde jiɗirɗa ni, arda kadi no weeɓiri, arda na sikkano, ɗum ko lekki zeytun, lekki ƴiwi ha gongol gaare hen sarde jaam inchallahu taala. ɗon noon ko gorko mo Kaynel Kanaraji kana mboɗo cebraji e ngakoje, mi salmini mi juurima bannam en, yo Allah rokku en hettade on saaha mo wuuri men kala tawi mi ustaki.